monsieur le directeur ha hande kadeɗen koye politique oɗo saaha sa ƴeewi ko ɓuuri ko jojjude ko dirtingol élection ngaji woni élection local élection mo ganduɗa en toɗɗi ko fate départemental hono nandirɗa ɗum an eyyi ɗon kam aɗa andi président alhamdoulillahi rabbil alamin enen fof ko hen jeeɗen wasata kono nde élection gasi nde ko kanko gañi te o gaña o ne laaɓi ceer ala luural kono noon gañade ha laaɓa ceer firtani ko belɗa fof mbaɗa mawalla mbawirɗa fof mbaɗa kanko o holliti o waɗi élection alhamdoulillahi rabbil alamin kadi élection rewi lawol yimɓe foof ganditi élection laaɓi ceer kono wi malgré ça omo nodda omo nodda yimɓeɓe beele ɓe jeewa yimɓeɓe hayɓe gondana makko yo gar ɓe jewtida pour ko faya ko holno gasirta ko faya ko noon koko fate sénégal fof wona élection tan affaire pétrole o affaire gaz o affaire ganduɗa hoorema justice kal lukateɗo o affaire ganduɗa hoorema élection ngaji ɗi affaire fichier o ɗum fof wi yomi garde jewtude ɗon noon ɓaadu déjà ara yettama président mbawa ƴettude date tan par ce que déjà aɗon gandi o dirtinino haɗa élection watti ɗum décembre par ce que normalement fonno wonde ko juin watta ɗum décembre o wi ɗum noon ɓaadu yewtere nde fuɗɗima wiide ɗon kadi aɗa ƴetta date ma an goto tan ene hamno ɗum waɗi oɗon gandi dialogue politique o dialogue national o fuɗɗima kono ɓuuri hen ko ɓuuri hen tentide ko dialogue politique o dialogue politique ɓuuri wadde avancé ɓen kam puɗɗima golle puɗɗima hay haalnude kawra e won sifaji won joni noon ko oɗon commission foti waɗe foti haalno fonno suɓade date o wolkoɓe tongi noon ɗum so gasani wiide aɗa suɓo date ene hamno par ce que ɓe tongi il faut que fichier o waɗe audité ɓe tongi il faut que process électoral c'est à dire élection no yarata ene waɗirte il faut que waɗe audité ɗum noon won question ngaji kadi ɗin foti haaldude ko affaire parrainage o ɓe gaynani haala ka affaire ganduɗa hoorema bulletin unique ɓe gaynani haala ka affaire ganduɗa hoorema toɓɓere wonde ɓe ganduɗa hoorema tataɓere nde mini ɓe gaynani haala ka ɓe wi ɗum noon ɓaado haala ka gasani wiide aɗa tonga ñalawma ko élection watte ene wawi bonnude haala ka ene wawi ustude doole haala kawral ngal ɗum noon ɓe mbi joni mbaɗi fixé tan ko élection o dirtinama kono so leeni ko 31 mars 2021 fittani noon ko on saaha ene wawi wonde hay 2020 ene wawi wonde hay nder 2020 so haala ka e jewte ɗe poɗɗe yewtede gasi fayi tan koye ɗum donc noon ɓuri ƴettude précaution mbaasa kadi wiide kadi min ƴetta date kadi haaɓe ha gari so arti kadi ɓe dirtide kadi ɓe kokki date limite eyyi ɗum noon kamɓe liggotoɓe commission ɓe kanko président de la république commission ngaji technicien liggotoɓe foof ɓe paami il faut ko golle ɗe poti wadde ɗe il faut ko haala yewtere nde poti yewtude nde gasa haade on saaha par ce que on saaha woni date limite donc ɗum woni haala ka donc e kadi ɗon ɓuuri on important ko ɗon ɓuuri on mana c'est que kanko laamu ngu laamiɓe ɓe e kañum e opposition fof ene kawri e oɗon sifa ene mbaɗi apprécié oɗum sifa par ce que goto foof ma darde nde foti darade beele ganduɗa hoorema date o ene wawa wasde ɓennede beele cikkuɗa dirtingol élection ngaji ɗi waɗeta saggere e élection ngaji garoji ko wayno législative walla présidentiel kadi soyimɓe gaari ha jettima on saaha wiye kadi élection manam yewtirde est ce que cikkuɗa watta saggere so renaki ko probléme kono noon cikkumi temps o ene woɗɗodiri seeɗa soɓe poti soɓe mbaɗani dépensé 31 mars 2021 biya ɗo probléme waɗata ɗum waɗi ɓe mbaɗi date ɓe waɗi fixé date limite o c'est à dire pour que ça y est date limite o fixama c'est que pour ko élection aji garoji après les locales ɗi taw mbasde wadde jiiɓade donc so o ɗon délai waɗama respecté y aura pas de probléme comme ɗon ɗon min mo jogui ɗon miijo tan ko fati ganduɗa hoorema e report o min mboɗo jogui miijo pour wiide report o ɓaade ko noon yaari vraiment wol mairie ji kam ko ɓuuri hen hewde d'ailleurs wol mairie ji kam ponno wadde ko délégation spéciale par ce que wol mairie ji bonnu déjà pendant 5 ans mandat o ala fof ko mbaɗi ala fof ko pewni ala fof ko moƴƴini ene woodi hen ni maire uji amen maire uji particulièrement mi guuram kala mi kadi donc ko délégation mais pour moi ko délégation spéciale fonno waɗede ɗi nokkuji président waɗa audit kala fof ɗiɗon maire uji waɗe audit audité mbaɗe audité si acte 3 o par ce que ko expérience wonno ko joni fuɗɗi walla probléme uji kewɗi jeeyaɗi hen ɗum fof waɗi audité beele ganduɗa hoorema janggo ne ande hol fotɓe wonde maire holno maire foti waade holno foti suɓorede ainsi de suite kono noon
ɓe kokkama kadi presque moitié mandat par ce que sa yi joni guila juin 2019 ha 2021 presque moitié mandat ɓe dokka voilà par ce que mandat ko 5 ans presque ɗo ça fait 2 ans huma ça manque d' exemple donc ɗon namin ɗon kam miɗo jogui ɗon ganduɗa hoorema goƴa no fewi no fewi no fewi no fewi sinno ko min wonno sino mboɗo heɗetano kanƴi d' abord ko mairie uji foof ɓaade tan ganduɗa hoorema affaire ɓuuri hitande ko foti waɗede projet kañum fof projet waɗde ko délégation spéciale laamu ngu waɗa profité waɗa bilan waɗa enquête ha anda exactement goto fof holno jogori mairie mum holko fewni holko bonni si to oɗon gandi hannde duko wongue aduna ko ma si to wongue sénégal c' est que ɓe jeeyi leyɗele ɗe foof ɓe jeeyi leyɗele ɗe foof laamu ngu presque natti jogade leydi donc ɗum noon ko probléme janggo sa yiiɗi wadde dispensaire ko probléme sa yiiɗi wadde école ko probléme sa yiiɗi wadde ganduɗa hoorema commissariat ko probléme minen koye men jogui liggueyaji men ɗomin jeeyi fof ko probléme terrain woni probléme hen pour wadde commissariat ma pour wadde ɗum donc ɗum noon ko probléme uji goɗɗi ko ni ɓe waɗiri noon kono min kam sino ko sagam so waɗama prolongé tan ɓuuri hilade yo waɗe délégation spéciale pour ganduɗa hoorema yimɓe mbawa yurtade golle mairie ji par ce que ɓuurene hewde mairie ji ko ndewnani golle mumen lawol voilà ɗo kalɗa délégation spéciale ɗo yimɓe hewɓe ene mbiyanno yo waɗe délégation spéciale an hoorema a wi ko hen jaadoɗa beele a haali ɗum ɗo poɗɗa haalde ɗum ɗo a haali ɗum nde poɗɗa haalde ɗum nde mairie ji sénégal foof yo mbaɗe délégation spéciale non mi haali ɗum e hol nokkuji won kono mi haalani ɗum e nokkuji ponmi haalde par ce que mi dañani occasion par ce que minen aussi ɗum woni probléme parti amen min ngala ɗumen kaali ɗum waɗi d' ailleurs probléme moɗon ko ala o ngala patron mum fof patron hoore mum voilà min ngala patron goto hoore mum kono kadi ganduɗa hoorema min ngala ɗumin mbawi haalde beele min mbawi heɗede so wona ko ni so wona radio mala télévision haala haale namdeɗa kala hen miijo ma ñande mi waɗi ɗo conférence de presse mi haali hen ɗum foof gueɗe kewɗe mi walla kalmi hen ko fati ganduɗa hoorema e gueɗe kewɗe ɗum foof ganduɗa hoorema ko wawi hokkude milli mum tan e dow wol gueɗe won walla no waɗirte wasata so waɗirnomo miijurimi ni ɗo moƴƴi min ko ɗum woni miijam dañani officiellement haalde ɗum eyyi ɗum no cikkumi haysumi haali ɗum ko lawol goto kala ɗum conférence presse mbaɗa kaddirɗen koye politique e nder département mo koɗɗa o no kumanan mo jeeɗa o ene teska ene heewi anduɓe nene département o ene heewi alɗuɓe ene heewi kadi laamɓe nene nder département o e mberte beele to banggue politique kamɓe manan wonɓe hen ɓe onon wonɓe hen ɓe ko département o ko fonno waɗanede ko ligganede ko fonno dañde ko dañi ɗum politique walla ala oɗon jogui directeur uji oɗon jogui ministére ji oɗon jogui kala kalaji ene wayno leydi eyi andi ko fayi e sifaji ɗiɗi ene hen andi jogade cadre uji nde ene moƴƴi ha maayi jogade anduɓe nde e alɗuɓe nde jogui ene moƴƴi ha maayi kono noon ko ɗum fof ɓuuri ɗum moƴƴude ko kawral ɗum fof ɓuuri ɗum moƴƴude ko haaldude fewjude e jogade feere taw feere nde joganɗa ɗum ko ɓamtade diwan ma mais noon probléme amen e département he c' est que min kaldata min kawrani min ngala feere ɗum noon so waɗi e nokku mala waɗi diwan aɗa wawi felde laamu kono noon a yejjini hoorema mais meeɗi wiide ɓe soɗon jiiɗi sino joni enen fof eɗen mbawno haalnude kawren jedden ni nene baba taw ala fof ko woni liggi men so wona ganduɗa hoorema holko woni ɓamtade diwan o joni ɗeɗe président makko ko mbiɗon fof waɗat kono tant que goto fof yaara hen goto fof sikkata ganduɗa hoorema ko kañum gaynataji goto fof ganduɗa hoorema yiiɗi ko wiyede waɗi malla haali malla jogui golli haydara e dañata ɗum noon ko ɗum woni département he c' est à dire que min kawrani min kaldani min pewjidani hay goto hokkani goɗɗon gueɗal bawgal ganduɗa hoorema andude kaarine hande ɗum ɗo kaarine hande ɗum ɗo kaarine hande ɗum ɗo kono goto foof sikkata ko kañum tan hande foof hay goto goɗɗo handana haydara ɗum noon yahata ɗum woni probléme département donc somi faami département ala ko mbaɗɗon toon to banggue politique non laamu ngu waɗi ha heewi waɗama ha heewi département ko département ɗi keeɓi fof département kadi heewi mais wolno wayanno wolno min baddatno komin yiiɗi fof min keɓat wolno wayanno komin yiiɗi fof min keɓat kono hannde ara yettoto en tan ko service aji public ko foti waɗede département ko ɗum waɗirta ɗum gay hasimi mbaɗata no politique par ce que koye ɓamtade leydi he jeeya so laabi ne mbaɗe laabi neɗɗo wiyatani mbaɗa waɗa lawol Wourossogui Bakel wiyene Dewa Kanel donc gasata alors donc wolko waɗete ganduɗa hoorema wona ɗum kono noon wolno wayanno wol dande min nder honde ɓe mbi ɓe gara ɓe mbiya min mbaɗi balɗe emin mbaɗi lawol guila Wourossogui ha Bakel min mbiya département fof dara wiya so dirtiɓe Kanel wuuro Kanel ngel fof mbaɗe ɗum nder Kanel gurro ko en ɗum woni haare ɗum woni kareli kono yo duguno wiyete ɓene ya lawol mum Kanel ala ko heeɓi hen ala ko min hen c'est ça le problème alors donc ɗum woni haade aɗa andi haade politique publique politique ganduɗa hoorema fata ko nde leydi lendi
sifaji ɗiɗi hen ko laamu mum ko foti wadde ko so ari tan waɗa ɗum kono noon wona hen hunde e gueɗe kewɗe gueɗe ko jingguere saɗa jingguere en fiɗi sa yiiɗi jingguere noon il faut ko daroɗa jogoɗa goɗa konngol gotol jogoɗa programme labɗo ceerno ganda holko jiiɗoɗa département o ko adda fof taw koko renda ƴeewa ganduɗa hoore ma dañi hen hunde taw anan ko particulier compte tenu difficulté ma e caɗele ma donc ɗum noon dayata ɗum ko kawral acteur responsable politique min nomin kawral min kaldata ni sax min kawral ɗum probléme moɗon ɗum noon en jokkat monsieur Dieng Sénégal ene wiye ko leydi mawdi kadi sa ƴeewi Sénégal ko ɓuuri ko hewde hen mana ko woni hen ko sukaɓe kono hande ene teska ko Sénégal ene wawi wiyede kañum woni capital to banggue e drogue e banggue e yamba caggal an koye ardiɓe leydi ɗi jeeɗa koye parti gardiɗo leydi o jeeɗa holno jiiruɗa ɗum janggo soko tawi leydi ndi ɗum ɗo ene ɗo henna kala nde e yontere ari ko tonuji drogue haalte e leydi ndi eywa holno leydi ndi fayi janggo cikkuɗa cikkumi question o ko question ganduɗa hoorema baɗɗumana no feewi kadi yimɓeɓe il faut ko mbatte hen haqqillaji no feewi hanki tan mi anda ko hanki mi anda ko hande e ko hanki cikkumi ministre de l'intérieur holko haali o wi en mbawa wadde caggal neɗɗo fof policier mala gendarme nafata Sénégal ɗo jareten ɗo e aduna hande ono sifori ni ko goto fof wona gendarme hoore mum goto fof wona policier hoore mum goto fof wona gendarme galle mum goto fof wona policier galle mum goto fof wona gendarme leegal mum goto fof wona policier leegal mum par ce que so population waɗani collaboré par ce que yimɓe waɗoɓe bonande ɓe koye men ɓe goni koye nder men ɓe goni te ko ɓuuren hewde eɗen gandinde eɗen gurda e mabɓe eɗen ñamda e mabɓe eɗen jaada e mabɓe kono en mbatta dénoncé sa yi Europe a yiyat ganduɗa hoore ma nayjo koste ene woni e balcon ene jogui tricotage mum taw ko renseignement waɗata ko yii fof ganduɗa hoorema ɗo jooɗi ɗo noddata renseignement enen a yiyat hunde kay aɗa andi o ko bonnowo aɗa andi o kay woni koye bonande ɓe cuuɗa ɗum il faut ko jaltine ɗum il faut ko jaltine ɗum par ce que hande gonɗen koye aduna mo ganduɗa hoore ma ene wawi wiide ni bonnoɓe ɓuuri hewde moƴƴinoɓe par ce que goto fof ko intérêt hoore mum ƴewata kamɓe ƴewata ko drogue o bonata ko ɓe ƴewata ko sangre o bonata ko ɓe ƴewata ganduɗa hoore ma ko faux beji bonata ko non ɓe ƴewata tan ko intérêt mabɓe ɗum noon population il faut ko anda ɓen waɓe noon ɓe koɓe ko woni moƴƴere mabɓe koko bonata leydi ndi ko bonata ɓesgu leydi ndi donc goto fof foti wonde ko gendarme leydi foti won goto fof ɗo wawi wonde fof yo won policier so yi ko famani yo noddu fof foti noddu ɗo o haalde ɓe foti haaldude ɓe beele bonnowo o bonnande mum nde ene wawi ganduɗa hoorema darnede ko ɗum woni sifa golle ɗe ko ɗum no goɗɗum wala hen mais est ce que onon ardiɓe o ngala hen part de responsabilité saabu soko tawi neɗɗo woni nalanke mawɗo wonko tuuma e muɗum neɗɗo woni manan promoteur mawɗo wonko tuuma e muɗum eywa ɓoyata jomum woppe wiye heeɓi liberté provisoire eywa ko ɓoyani ni tawni mana ko député wonko tuuma e muɗum yimɓe hewɓe ene mbiya manan justice ɗon lawol ajjaki ɗon beele cikkuɗa ɗum wona firtare leydi ndi est ce que cikkuɗa onon o ngala hen part de responsabilité timmuɗo ko onon kala jeeyaɗo e mum ko weela foof ene wawi wadde goɗɗo so jeeyaka e moɗon so waɗi tan mana ko watte kirtitte eyyi ɗum kam ene manta e nder leydi he te kono wona hande kono firtani saabu waɗino hande hanki tan yo won hande donc cikkumi il faut que laamu amen ngu darnama ɓe ɓuura sembude e darɗe laamuji ɓuuri hen fof cikkumi eɓe eɓene e golle mum eɓene e darde mum par ce que sa yii walla hewɓe waɗɓe wona noon jaggaɗo wiya pourquoi ne jaggue ko politique addi ɗum ne jaggede taw noon ko woɗɓe ganduɗa hoore ma ko mantini ko affaire ganduɗa hoorema ɓurɗon yaw jogui sogde noon kam wujjude kalis lam wona politicien par ce que e nder haalaji moon onon journaliste ɓe surtout oɗon mbiya politicien ko weela fof waɗa so politique jaggano kadi mbiya ko politique jagguiɓe il faut que gandu ko jiɗɗon gandu ko yimɓe kalata par ce que politicien ɓe goni en contact e laamu kamɓe goni en contact e jawdi laamu ɓe ganduɗa hoorema ɓe jeeya koɓe halfinaɓe ko ɓen ke ɓurata on jaggede par ce que ɓe heddi ɓe goto fof yiyata ko haaji mum heddi ɓe goto mum jaggede tan ko so waddi e goɗɗo mala ganduɗa hoorema so waɗi ko mantini e dow e hono ko mbiɗani affaire yeyde drogue ay ɗum donc ɗum ne kadi kono noon wonɓe politique ɓe wonɓe laamu ɓe ko ɓen ɓuuri wawde jaggede saabu ko ganduɗa ho ɓen ɓuuri wawde jaggede sabu ko ɓen kalfina ngaalu Sénégal te ɓe jeeya ngaalu koɓe halfinaɓe tan alors donc lawol kam ala mbaadi yimɓe fof poti ganduɗa hoorema fodde e lawol joni noon hono ko mbiɗa ɗo ene ko gonga wonɓe politique ɓe yahoɓe politique ɓe dilloɓe politique ɓe won hen sahaji
eɓe mbemne junngo wona sahaaji ganduɗa hoore ma ɗum ko lawol wona lawol wona politicien saɗa wona laamu sa wona laamu saɗa ɓaɗi président sa ɓaɗani fof ganduɗa hoore ma ko waɗa hen taw rewna ko lawol sénégal wi ko fetani te ɗum ganduɗa hoore ma il faut ko yimɓe mbatta ɗum e haqqille moƴƴi mbatte haqqille no moƴƴi par ce que ne bonna leydi par ce que yimɓe ɓe aussi woɗɗo yahate woɗɗo yettoto kañumen ne mbatta wadde ko beela mbatta wadde mbaɗa ɗum noon ganduɗa hoore ma wala ko bonna no feewi neɗɗo so waɗi ko fota wadde yo lawol rewde ma ko wawi wonde fof to wawi ummade fof e to wawi jeeɗe fof ko wawi wonde responsabilité moƴƴuɗi fof par ce que lawol ngol hay goto ngol woppani hay goto ngol ɗuminani yimɓe fof poti e devant la loi e yeeso lawol ɗum noon laamiɓe ardiɓeɓe ene poti wattude haqqillaji no moƴƴi par ce que leyɗeɗe kewɗe ko ɗum boni ɗumen c'est à dire ko wonɗo yettoto hankkadi wonta ko hors la loi goto fof waɗata ko wela ɗum noon surtout ko fati ganduɗa ko fati affaire blanchiment kalis addude kalis moƴƴaji ma ala affaire drogue en ɗum fotani ma ala affaire viol en ma ala affaire ganduɗa hoore ma c'est-à-dire wol gueɗe kewɗe ganduɗa wol gueɗe ganduɗa hoore ma koko firtata leydi ɗum masala ha ala hen sa waɗi tot tan poɗɗa waɗide ko tot donc ɗum il faut que yimɓe mbatten haqqillaji no fewi ko gonga ene waɗi faiblesse ene waɗi ganduɗa hoore ma ko yimɓe mbawa famde donc il faut ko corrige monsieur le directeur toɓɓere wonde ko e oɗo saaha yimɓe fof kalata ko faati e goor jigueɗen yimɓe hewɓe mbi président Macky Sall wino Sénégal parani ngam gonɗo goor jiguenoyagal ko konngol ngol ganduɗa ngol laaɗani e oɗo saaha yimɓe kadi manan garti hen saabu waɗi wiiɓe hankkadine leydi ndi alay saago jaaɓa goor jiguen en keeɓa ɗo hen gueɗel mumen mais en tant que leydi julɓe est ce que onon laamu ngu cikkuɗa on jibobinani e oɗon banggue eyyi non c'est à dire que ko adi fof d' abord so président Macky Sall wi Sénégal parani sa firti o goto fof wawi wadde ɗum interprété mais fond pensé o c'est que yiyande Sénégal et culture Sénégal et diine Sénégal wawa jabde goɗoyal c'est ça le fond de la pensée wona parani woni ko heblade non ça dit que aɗa wiya je suis mbiya anen e nder français mais je ne suis pas prêt à accepter ça ça dit ɗum ala fof bawɗo jamnudemi ɗum eyyi ko on sif koye on sifa poɗɗon famde ɗum kono wona kay min goni ko heblade min parani taw wona ɗum c'est pas ça donc ɗon foof ɗon il faut que mi laɓɓina ɗon no moƴƴi firti tan ganduɗa hoore ma ko min mbawa ronade ɗum min galna ɗum ala fof sababu bawɗo jamnude min ɗum eyyi donc ɗum on close c'est fermé alors joni noon namdotoɓe yo goor jiguenogal ɗumine wadde légalité woto wonde interdit ɓenne kadi koye golle men jahata par ce que kamɓe ko droit humain ɓe mbi kamɓe noon e nder droit humain ɓe ƴewani ganduɗa hoorema diine ɓe ƴewani goɗɗum ɓe ƴeewi tan ganduɗa hoorema ko neɗɗo no weela waɗirde fof no weela wonirde foof ɓaade ka ala ko bonnante ala ko bonnante liberté kiɗi ɗo ɗum wawi wonde ɗum woni sifa maɓɓe ko ɗum ɓe jahata bon par ce que aussi sa naate Sénégal sa ari Sénégal affaire goor jiiɓe haaleteɓe mais ko julɓe de wona ferɓe wona julɓe ko wiyeteɓe ko goor jiiɓe ɓe fof ko julɓe donc probléme o il faut ko yimɓe mbatten haqqillaji no fewi wonko calloɗen il faut ko calleɗen ɗumen taw guila e nder galleji men sen mbaɗani ɗum tan en juumat par ce que hande aduna o yettima e nokku ala fof hay ɓiyemo jimiɗa o jeeɗo anda ko yahata anda ko janggata anda ko liirata anda ɓe o hawrata anda ɓe o yattata donc ɗum il faut que si yimɓe jiiɗi ganduɗa hoorema sowde diine men en jiiɗi sowde ganduɗa hoorema ɓesguji men il faut que mbatten haqqillaji no moƴƴi e suka men e nder galleji men koɓe janggata koɓe liirata koɓe darata hande portable uji ɗi goto fof ganduɗa hoorema woni faaro mum ko sooda portable sooda ɓiyu portable donc ɗum fof ko probléme mala cooda portable coodana ɓiye tablette ganduɗa anda ko wonata hen hay onon gandi ha oɗo dumuna ganduɗa hoorema France hande ɗeɗe balɗe tan ganduɗa hoorema Macron wonko haaren affaire sukaɓe ganduɗa hoorema affaire même les pornographie joni il faut autorisation parent mais par ce que sukaɓe nana mbaɗa ko beela ɗum noon il faut que yimɓeɓe mbatten haqqillaji no fewi sifa konngol ngol yo affaire goor jiguen waɗe légalisé Sénégal ɗum ko hay goto wawa hande ɓe haalde ɗum ko haala kono pour ɓe daña damal noɓe jettori ɗum malla no mbaɗi ɗum nder Sénégal cikkomi weeɓata saabu ala fof laamiɗo Sénégal ala fof jogoɗo laamade Sénégal tant que Sénégal waylaki no woni ko waylaki iwani ɗo woni ɗo pour wiide ganduɗa hono ɓe jaaɓi yo ɗum wawa waɗe pré gournisé waɗe légalisé c'est pas possible monsieur Dieng ɗum ɗo kalɗo fof hoore mum taƴete 3e mandat Macky Sall
non c'est-à-dire que wona ta kalɗo fof c'est-à-dire que aussi haala yo jogo mana Macky Sall waɗi nouvelle constitution en 2016 e nder 2000 constitution ala fof koni sababu constitution so wona pour wadde fermé ko hemno en 2012 ko wasa arde o ruttimo ganduɗa hoorema waɗi campagne électorale 2019 o gagnima o haali haalaɓe cer ko mandat ji ɗiɗo waɗata mais ɗum hankkadi kan haala e sénégal eɗen jogui habitude en ganda ko woni saaha liggay e saaha haala kanko sénégal naaɓe cuɓimomo e cuɓugol ganduɗa hoto ɓurgol mantinde kono e ɗum ɓe cuɓorima ko sababu wonko wiiɓe ko so gollani ɗum heɗama haala ka fatira ole fatira e ko wiiɓe omo golla ko ɓeɗo yimɓe balla mo e ko gollata ko o dañi résultat économique social e ɗum ɗo ko yiiɗi ko patimo ko affaire ganduɗa hoorema deuxième mandat troisième mandat quatrième mandat ko haala pulle donc o wawa jabde yimɓe makko par ce que wiyano goɗo oto haala ko yimɓe makko ɓe ɓayde ko jiiɗi ko walludemo koye makko gondi kanko ɓuuri ko fodani sénégal naɓɓe ɓe balluma ha ko fodani sénégal ɓe gasa kono joɗade o ganduɗa hoorema haalaade troisième mandat on liggorako on kaldata ko nafata on kaldata goto fof ne haala ko weela te kanko kaldeteɗo kanko haali o gayni te hay goto yiyani omo golli malla on waɗi wona ɗum donc o ɗum noon koye gonga ko woni par ce que kadi ana ganduɗa hoorema troisième mandat sene haale wona ko kanko haalata hol goɗɗo kaldete wona kam wora kaali haalam kaale haala ko mbimi sénégal mboɗo waɗa ɗumen ko balle ko jinmi waɗineɓe ko mboɗo waɗa ɗum mboɗo gayna ɗum woni sifa haala ka ko ɗum woni sifa haala kanko pour makko ko gaynuɗo konngol makko hay oɗo cérémonie momin mbaɗɗo ni ñande les cadres du parti king fat mais e nder konngol makko o min joni mi yaha c'est clair donc kanko ala hen hol garo so maki ala hen c'est ɗum ko Allah andi on gandani garo so makki ɗum ko Allah andi par ce que Ablaye Wade hay goto andano ko makki arata donc garowo ko Allah andi kono noon minen emin jogui sañ emin jogui he ganduɗa hoorema fodde daranaɗe ɗum beele taw ko min garata kadi koye amen jeeya ɗum min goppana ɗum hay goto ɗum kam min goppanta ɗum hay goto eyyi so Allah jaɓi inchallah parti o e coalition ma suɓo neɗɗo mum mo seɗɗagami ɗum ɓuuri wawde hoolade waɗe élection rewne lawol on kadi gaɗa ara lomtoɓe continue golle par ce que hande minen emin jogui goƴa te goƴa o kala fof mbaɗowo politique pamɗo ko Macky Sall ferani sénégal ko fuɗɗani sénégal ko il faut ko ɗum golla beele ronkama yo gas non ko huuɗo wawa fuɗɗede tan gasa jamma fuɗɗo fof ko par ce que sa yi projet ɗi sa yi projet biyeɗi gasata ɗi goto fof ne andi mbaɗi gas mbaɗa tan tere kam kala baɗɗe hawrata hen donc non tere awema ko fait décembre mbiya balle rendo woten kawtude bañ goɗo minam ɗon mimami mbiya koye tere tellim joni retto alors donc wona wasde gasde ayi projet ene heewi sifaji goɗɗi nder kono l' essentiel ko anni o e darde katantagal gongal hen ngal aɗa yiya kay ɗum ɗo kay golle nene golle ɗum ɗo kay wona golle tohose eyyi donc noon ene wawi wadde de retard kono foof koko timmata so Allah jaaɓi inchallah kadi so timmani ma goɗɗo ar gaɗɗomtoɗomo timmina d' accord monsieur Dieng hande leydi ndi no wayi tampudini yimɓe fof nene goya ene jogui caɗele to banggue hôpital uji to banggue jangde to banggue ɗo ɗo yarate courant ɓeydama est ce que ɗum wona yidde faɗɗude ɓiɓɓe sénégal non c'est à dire que il faut que aussi yimɓe paama nde fonno ustere nde ustama so situation change évolution change sohlaji change ɓeyde nde kadi koye hen jeeya c'est à dire que économie ko ni wayi ko balance tello to ngabba tello ngabba il faut aussi yimɓe ñam ciwmino d' ailleurs ni parce que ko les responsables de la consommation waɗoɓe régulier consommation ko ɓen fati mbaɗi réunion gandi situation ɗi jaaten ɗo il faut ko waɗi augmenté janggo ne wawi ko liggey poɗɗe poɗɗo gonɗo waɗede programme président mo yuɓɓini ganduɗa hoorema 2019 2023 on so Allah walli en timmi ha gaz fuɗɗima waɗede utilisé tro ene wawi électricité ne wawi uccede feccere ene wawi wonde feccere donc ɗum fof noon il faut heblene ɗum fof noon on a des besoin eɗen cogli ganduɗa hoorema yuɓɓinde ngaalu men beele ganduɗa hoorema enen mbawa yettade ɗon ko ɓeydete hande ko ene wawi wonde sababu gustugol moitié électricité janggo donc ɗum il faut ko yimɓe paama ɗum mbasa par ce que aussi laamu ala caisse mala ala guesa kalis heeɗi fof ko yimɓe gummoto donc wonɗo kalis sohlete so gaga a ñamloyaki ko yimɓe tottata
donc ɗum noon il faut que yimɓe paama ɗum jaɓa ɗum woto ɓurtu tan woto ɓurtu yimɓe doole kadi ko wiyete leydi ni ko ne muusina hamɓe ne muusi oɗon jogui pétrole on dañi gaz on dañi zircon on dañi oɗon jogui ala taw sadi ɗum koye haade ɗum kam leydi kam omo jogui no en jogui wona koye heblanede so yettaki taw timmani taw on jogui zircon on jogui kañum ɗum fof ala ko wawi ɗum wala ɗum nana nder économie he kono sohlaji sénégal ɓurti ɗon hannde sohlaji sénégal ɓurti ɗon ɗum dañeten donc wona a nanani ene yime e aduna ko enen goni premier mal deuxiéme mal troisiéme non ko gueɗe eɗen jogui hen kono ko jogui ɗen kone famɗi ala wawana humtude hajuji men ɗum fof koye hen jeeya wasi wiide sa limti ɗum tan mbiyata ko ganduɗa hon eɗen mbi noon alhamdulillahi rabbil alamin ɓaɗo gueɗel cuɓalguel fof eɗen jogui hayso seeɗa eɗen jogui kono ganduɗa hoorema nokkuji diwnuɗi cikkuɗen ɗum so feɗi so fuɗɗima waɗede exploité fuɗɗima ganduɗa hoorema yaltude no moƴƴi ma nafoore nde ganduɗa hoorema goto fotin ko ɗum gollete wawa no ñalawma wawa no walewru wawa no duuɓi foof Allah andi holno gasete ko ñaguiɗe Allah tan ko so ari ya taw en taw en ganduɗa hoorema taw en belsiɗaki ko gonnoɗo ko taw en belsiɗaki ko waɗen leyɗele kewɗe Afrique woni bonande mumen kone pétrole yalte tan gaz yalte tan kono fof ko goɗɗum ko addanto ngaalu leydi jijji donc nde pétrole gasi tan malla gaz gasi kamɓe ɓe murɓi donc ɗum noon il faut ko mbatten haqqille no moƴƴi ko gollonen ndema men jaggen hen gueɗe goɗɗe ganduɗa hono mbaɗen en jaggen hen ha tiiɗa beele ganduɗa hono ma taw so gaz o ari pétrole ari ko ɓeytade tan wonata ɗum c'est très important Dieng mboɗo andi koye namdal men battidingal élection local ɓennuɗo mbiɗa ka jinggaɗo ande match foof mbaɗaɗo so tawi neɗɗo hawama tan heewide mana ko arbiɗe o mana koko jingui eywa local garo beele aɗa paari pour wonde e candidat maire Kanel walla ala local ɓennuɗo noon min mi meeɗa holto mbimi komi jingaɗo min meeɗa jinguede yimɓe ne mbiya noon ka jamfaɗo jimɓeɗe ka jamfaɗo au contraire wona hen mi jamfaɗo meeɗa wiide kadi komi jamfaɗo par ce que gardiɗo o komi rewe makko ala ko minen fonnoɓe wondude ɓe minen fonnoɓe wondude ɓe minen cali wondude c'est à dire kanel tan no foti ni 7 liste te minen jeegoɓe foof komin contre maire o te min ñande so weeti ene wona dépôt des listes mala ni mboɗo wawi wiide ñande dépôt liste ɗe jusqu'à 21 heures alamo yihande ngal mbimi gaare gonen sen gonnan ko pio en par ce que ko waɗata ko enen en mbawa ɗum ko waɗata ko maire sortant omo jogui ganduɗa hoorema certificat de résidence ji makko ɓe ko Kougel ɓe ko Dakaru ɓe ko partout o addi men gona sikaral naɓe mais ɓaɗo waɗiɓe kalis dañi kay hajjude dañi carte d'identité ala ko mbawɗen ɗum noon ndenten sen ndenti o wawa fidel par ce que ala fof ko jiɗɗomo ɗo e wuure donc waɗi importé yimɓe makko addi mbaɗa waɗi salade sa woppi ɗum tan jomum waɗi réussir ala mbawɗo salade par ce que c'est des sénégalais ɓaɗa ɓe kadi certificat de résident ala mbawɗo hen donc ban fof donc min ngi famnude min ɗongi haaldude donc min ɗogi fammu donc élection garo est ce que ɗo paari pour wonde candidat donc min mi meeɗa wiide komin jingaɗo au contraire komin certude sino min goni neɗɗo goto min tan e dewɗo e mo somin keɓini somin goni neɗɗo goto presque 1400 fois kanko ko dañi ko 900 min piyanamo dès le premier tour donc wasa hawrude amen ɗum addi mo ganduɗa hoorema hedde waɗata ko kadi ko noon tan wayata c'est à dire que est ce que candidat élection garo non min mi wawa wiide komi candidat pour que yo maire gonɗo ɗo heno yo yah bawɗo e men hedde fof noon yo yah kanko yo yah tan hono mbirnomi 2014 ni ko yo yah tan par ce que mboɗan ɗo fewnata woni 10 ans de yah ganduɗa hoorema Kanel ko a sowaɗa yaaru caggal aɗa yahdat nees donc ɗum noon ko arata ko noon min choix ko minen fof min joddo min kalda min paamoy holno min mbanno 2009 ni hamin nawi hamin guitti Amati Diagne min mbawa ittitomo o woɗɗito yimɓe min jogo pacte mo ganduɗa hoorema taw min cuɓa momin poti wadde par ce que eɗen gandi élection garo o maire o il faut ganda ɗum ine ko andete goɗɗum tedli guilay law no élection ko par ce que élection garo o yimɓeɓe gotande ko eɓe gandi kay maire gonɗo ko c'est à dire maire o ne anda a wawa wadde déposé ni taw maire o andaka donc ɗum noon mamin kaldu min yewtida min cuɓo momin poti momin kooli o momin gandi ene wawi moƴƴinde golle o on noon moƴƴina eyyi ko ɗum min ñaagui Allah kono cikkumi tan ganduɗa hoorema oɗo maire kam ko jaahowo émission men gasi konngol ma battindigol yewtere men wiyetede Renku e Warango TV monsieur Dieng ko weltare tan évidemment Oumar mi woɗɗo weltanima no fewi par ce que ɗi ganduɗa hoorema oɗon dari darde tirde darnade leñol ngol oɗon kaɓi hen becce moon oɗon balla yimɓeɓe e dow famde holko leydi ndi yahata par ce que saɗa woni e leydi a anda ko leydi ndi yahata ene wawi musde
kono minen min mbiyata on tan ko yon gandu mi wino noon hade élection 2013 mandat premier mandat o ko mandat Macky Sall kono deuxième mandat ko mandat ñalgol parce que so Macky Sall tellima leyol ngabbani ko wonno caggal fof sore ko firtiti ɗum noon jimmi ko battuɗen haqqillaji mum no moƴƴi wonande onon wonɓe joni ɓe soko tawi on tini on jagguitima e walluɓe on ha gonɗon yesso ɓe cikkumi yimɓe heɓene mbiya gila oɗo élection ɓenni ni gila oɗo élection ɓenni ni hay goto heɓata on yimɓe heɓene mbiya noon non ɗum aɗani ko waɗa ɗum kadi wona sifa affaire jingere aɗani ko woni jingere heɓe ɓe keɓetake ɓe ɗum ça n'a pas d' importance kono ko c'est important de wallima ha woni ha ngabbi ɗo yaha arta fof walli ko balɗo fof walli ko hoore mum ɗo min ɗum woni philosophie am woto yimɓe mbiɗo ko walli mo balli balluɗo fof walli ko hoore mum par ce que walli ko hoore mum e dow ganduɗa hoore ma waddi joƴƴini ko liggoto leydi te liggoto leydi ɗum ligga fof ko nafode artata koye mum d'accord joƴƴini ko katante leñol ɗum noon hay so innede tan wala garoɓe ɗo ene wiya minen somin nani tan emin gara e moon somin nani tan ɗo mi naata e bureau mi nana mo nani bureau mo ko haalo pular mi weltima hay so heɓa noon haydara donc ɗum fof ko sifaji ganduɗa ko gendiyagal ɗum gendiyakiyagal donc ɗum mi cikkumi il faut ko paamon ko wona hen ko won gueɗe kewɗe ganduɗa hoorema président Macky Sall ne waɗa ɗum e nder diwono yimɓe ne walla goɗɗo goɗon o watta ɗum ko jinguere waɗi ɗum noon eyyi ɗum noon min jimmi tan wiide on ko yo yimɓe jaggu hen ha tiiɗa kanko ko Allah ngabbino o ngabbi garawo one ko Allah jogori ngabbini ɗum kono noon il faut ko ballon il faut ko mbaɗen juuɗe mum gandon ganduɗa hoorema wolɗo son jiiɗi min caggal ngabbuɗon de wala ko keɓɓen faake yiide goto fof so ƴeewi yo yiyema warta yiide jiyam min nana monsieur Dieng adi mi haalama min anda kono non min o kalami ko leydi ndi fo kalami population mboɗo faama mi famini très bien kala wona an kay hoorema waɗandi kono mbimi holko woni yiide neɗɗo an ko an a ganduɗa hoorema nde suɓete nde a sifanama sababu hol sababu no suuɓe an suɓani hoorema aɗani kadi ganduɗa hoorema cuɓurɗa ko saabu leydi ma suɓari saabu hoorema an te yimɓe he ɓuuri en hewde kalno ko affaire koye mumen ko ɗum woni probléme o par ce que an sa suuɓima liggotoɗo leydi sa siima dariɗe leydi aɗa yiya gollum jamma e ñalawma subaka e kiide ballal ngal nene woni koye lawol hayso timmani mala yettade ɗo foti yettade ɗo oɗon jooɗi o ngala hôpital moƴo département a foti yentinade ma ar ene waɗi nane projet kono hande yo won hôpital Matam yo won hôpital Wourossogui ko wonno ɗon ko firtima wonko ɓeydi hen donc huuɗo monon ko seeɗa ardata eyyi donc ko kadi e nder duko ngo e nder ganduɗa hoorema ko jiɗɗen ko eko namden ko mbatte hen ɗemɗe mon tan yimɓe fof mboɗo ko minen min kaala onon ɗon kaala woɗɓene kaala wasa won ñalawma kaldeteɗo ma heeɗo anda ganduɗa hoorema waɗa ko foti wadde ko donc cikkumi il faudrait pas que yimɓe ɓe mbatta alhaali o goto fof e hoore mum ala yo won nafoore huftidine wasa wonde nafoore e heeride eyyi yo yimɓe timmin anni o ganduɗa hoorema moƴƴinte goɗɗe tan ko ganduɗa hoorema komo mbawɗen haaldude mo kaldeten heeɗo en ganduɗa hoorema mo mbawɗen dogande sen ɓittama kadi ganduɗa hoorema mo goyenten nana en ɗum c'est très important alors ɗum noon il faut que yimɓe ganda oɗo mandat ko mandat mbaɗɗo importance en tout cas e nafo e progrès leydi ndi ɗum noon goto fof yo daro hen saabu so gasi il faudrait pas ko goɗɗo arta firta ko fuɗɗa ko waɗa ko foof firta ko golla ko foof kañum adda lawol ngol gasata par ce que sa yi leyɗele kewɗe jaari yeeso c'est parce que ene ko kuuɓa wiyete stabilité ko dañam hakke duuɓi sappo duuɓi nogas ganduɗa hoorema surtout taw kadi ganduɗa hoorema ko stabilité dari o yiyande laftude ceer yiyande laftude seeɗa surtout waɗi no yiyande président Macky Sall ni donc ko ɗum minen ko ɗum min ñawto yimɓeɓe yimɓe mbattu haqqillaji no moƴƴi ganduɗa hoorema beele ko keɓɗen ko mbasen wasde ɗum ɗum mone woni haalaka ɗum noon mi weltima mi salmini bandiraɓe foof mi donima bandiraɓe foof onon kadi mi waɗi on félicitation yo Allah wallu Dieng Saliou Yoga merci beaucoup bandiraɓe ko yewtere men renku hakkude men e Hamady Dieng kañum woni président rampa kañum kadi joguiɗo hen dendagal ko fati e mangoji ministre de l' intérieur bandiraɓe so waɗi gantude e golle he min ñaguimmon yafuya so longguere mawde waɗi nokkude wona ɗum jomum yilino min dokkat moon aadi e goto e ɓiɓɓe leydi ndi ha yeeso ko lawol